Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, goto fof wiyomi mbimi e mbimami on calminama. Émission mon kesso yewtere fulɓe, so wiyama yewtere fulɓe ko domaine aji ɗi fof. Aywa DJ Mangane, ko mbiɗa hen? Jarama Raky Diallo, debbo Pullo, debbo Momarissa. Sikki ala bandiraɓe yewtere fulɓe ko émission Pulago baɗowo toon to Fouta Vision. Nde wonnoon bandiraɓe enen gandi ɓamti leñol ko ɗemgal, noon bandiraɓe woto jaaɓen leñol men yaare caggal. Rendez-vous toon to Fouta Vision, c'est très bientôt votre émission yewtere fulɓe. Ɗum noon Pular ko min, Pular ko an. Bandiraɓe, rendez-vous toon to Fouta Vision. On calminama, on durama.